Haqiqa, en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, o tabintina en e makka, o ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo, ko ngal woni tammal ɗo ka keeri. O wi, "Baabu haddil qadfi", dambugal yewtowal fii hidde tukkuɗo, hidde tukkere. Ko woni tukkugol, ko kansirgol goɗɗo zina. Yani, ta'rifuhu huwa ramyu bi zina bi an yaqula ya zanin aw yabna zaniya. E wiigol goɗɗo ko an yo jeenoowo, maa ko an yo ɓii jeenoowo. E wiigol goɗɗo a jeeni, maa an ko a jeenoowo, maa a jeenaama. Si ko debbo, o wii a jeenaama, maa an ko a jeeneteeɗo. Hein? Ɗum ɗo, maa on tigi wii mo ko o fattuujo. O wii, maa o wii ko o ɓii fattuujo. So o wii ko ɓii fattuujo, haray ko neene makko o tukki. Ɗum ɗo woni tukkere. Ɗum ɗo ka ñaawoore, ɗum hino harmi. Dagay ka goɗɗo tukkira ɗum ɗon goɗɗo, o inna mo o waɗi zina, tawa o kansu mo. Maa o wi'a mo ko o ɓii jeenoowo, tawa ko e hoore tuumumuye. No waɗi noon buy, ɓe wawta kundule muɗum hakkunde mum e ɓeyngu mum, ɓe wi'a e ɓeyngu maɓɓe, "An ko jeenugol tun jokkuɗaa. An ko jooɗiɗaa toon, miɗo jonna ɗo mbuuɗi, kono ko jeenugol tun, worɓe tun jokkuɗaa." Woɓɓe goo takko seeɗa, inna ko aagugol tun wonɗaa. Ko gere worɓe tun woni haaju ma. Ɗum ɗon fof, ɗum ɗon ngol ɓarindagol ɗon, ko ɓarindagol tukkugol noon, ɗum ɗon dagaaki ka goɗɗo wowla ɗum, e hoore o marana ɗum dalil. E dalil ɗum ɗo wonde hino harmi, ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Walladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wa la taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun." Ɓe no bugo yimɓe, yimɓe rentiiɓe, sonnaaɓe rentiiɓe, hiwɓe hoore muɗum, ɓe anndiraaka waɗgol ko boni, nefiniiɓe waɗgol ko boni. Kansa ɓe tun inna ɓe, ɓe ko jeenooɓe ni, ɓe tadaaru ko ɓe buumi ko, ɓe ko boni kon, ɓe ko yiɗi worɓe kon, ɓe ko watta huunde kaari, huunde kaari kon. Wownoɓe ɗum ɓe hara ɓe addaali seedeeɓe nayo. Ɓe addaali seedeeɓe nayo, haray ko yon foccuɓe kamɓe wowluɓe ɗum ɓen loyru 80. Wota on jaɓan ɓe seede hannde kadi, si ɓe seedike inne, "Ee, o, an ko a fenoowo. Menen min ƴetta seede maaɗa." Allah wi ɓe ko ɓe woni faasiqiiɓe. Idan, ka dambugal ɗo, o wi tongirɗe nayi no e ngal dambugal ɗo. Tongirde aranere nden, "Man qadhafa ghayrahu bizina julida 80 in kana hurran." Mo kansi goɗɗo goo tukkii mo, tukkirii mo zina, haray kanko tukkuɗo on, so addaali seedeeɓe nayo, kanko tukkuɗo on ko yo focce loyru 80, si tawi ko o dimo. "Wa 40 in kana raqiqan", o focce loyru 40, si tawi ko o jiyaaɗo. Ɗo si ko yette soojo ko loyru 40, ko yette barijo loyru 80. Ɗo kara han yette barijo o ronkata wiide min heyi. E ngal ɗo haa ɗo feƴƴa ko mi yette soojo nayi. Naam, ko ɗum ɗo woni tongirde aranere nde. Ad-dabitu thani, tongirde ɗimmere nde, yajibu haddul qadfi bi shurutin tis'atin. No waɗɗora hidde tukke, no waɗɗora shartiiji jeenayi si timmi. Arba'atun minha fil qadhifi. E nder ɗin jeenayi, nayiiji ɗin ko e tukkuɗo on ɗi timmata. Luttuɗi jowiiji ɗin e tukkaaɗo on. Ɗi nayiiji shartinaaɗi e tukkuɗo on, wa huwa an yakuna balighan aqilan. Ko o tukkuɗo, maana wi'uɗo on, o ko jeenoowo. Kanko wowluɗo konngol ngol on, tuttuɗo ngol konngol ɗon, yo taw hara ko hellifaaɗo. Yo taw hara aaqilan ko marɗo kadi hakkil. Sabu honɗum? Sabu feetuɗo oɗo, o nanngitirtaake konnguɗi ko wowlata kon. Si feetuɗo ari inni goɗɗo, "Ee, an ko a jeenoowo." Yimɓe fof jala, ina ara e, haray o hersa. Ina yetta, on tewto, o anndi o ko feetuɗo ni. Ina, "Ii, ari men anndi ɗo jaka." Kono si ko paykun wi'i goɗɗo, "An ko a jeeno, kotankaari ko a jeenoowo, ma jaajankaari ko a jeenoowo." Paykun nani ko wowlata, annda ɗum wowlataake. Kono yimɓe hultaako, yimɓe ƴetta konngol paykun. Haray o hersa. Kono si moko ba ari inni moko ba, "An goy ko a jeenoowo." Yimɓe fof inni, "Yo, he, anndi hari menen men annda ɗum. Menen meɗen feƴƴina ɗo, o jurna men ɗo." Jaka, ay, haray o heɓi hersa. Ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i fii senndirgol ɗo hakkunde rimɓe ɓen e ɓe wonaa rimɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ka korɗo, "Fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma alal muhsanati min al adhab." Si korɗo waɗi bone, waɗi zina, ko feccere ko debbo dimo lettete kon o lettete, ɗum ko lewru 50. Jooni non, kala lette hannde kadi ƴettiraa ɗon. Jooni ngol kansugol ɗo kadi, tukkugol, si ko dimo, ko lewru 80. Feccere mum ko lewru 40. Ko ɗum ari e oɗo Amir bun Rabi'a, o wi'i, "Adraktu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan wal khulafa'a halumma jarra, fama ra'aytu ahadan jalada abdan fi firyatin akthara min 40." O wi'i kanko Amir ibn Rabi'a, o wi'i mi tawano zamanu Umar, mi tawa kadi zamanu Uthman. E lontiiɓe ɓen halumma jarra no, wano non non, wano non non. Mi yi'aali hay gooto e maɓɓe no focca jiyaaɗo sabu fenaande kansirgol goɗɗo zina ko ɓuri ko feƴƴiti lewru 40. Idan kamɓe ko lewru 40. Amma wonugol si tawii ko paykun kansi goɗɗo tukkiri mo zina, maa si ko feetuɗo, ɓe nanngitirtaake, ko hadis Ali o fillitike ko neeɓi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Rufi al-qalamu an thalathatin, ani naimi hatta yastayqiza, wa ani sabiyi hatta yahtalima, wa ani al-majnuni hatta ya'qila." Karambol winndowol fii nanngitirgol goɗɗo ko o wowli maa ko o waɗi, no townitanaa yimɓe tato, ɗaaniiɗo haa tuma o fini, o winndantaake ko o nanngitirtee, paykun haa kun hellifee, kun nanngitirtaake konnguɗi makkun e kuuɗe makkun, feetuɗo kadi haa tuma o ndikki, o heɓi haqqille, o nanngitirtaake. Idan ɗo woni ɗi ɗiɗi. Tammo on mukhtaran, yo taw hara ko o suɓiiɗo waɗi ɗum, wonaa o doolaaɗo. Ko kanko tun anniyani hoore makko inni oo ɗoo, an ko a jeenoowo, maa ko a ɓii jeenoowo. Wonaa goɗɗo dooli mo de, wonaa goɗɗo wi'i kambani mo inni, "Si a wowlaali ɗum, mi warete, maa mi sokoyte." O wowlira fii danndugol hoore makko, la. O tawi pas o wowli. Si tawi ko o doolaaɗo, o nanngitirtaake, sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, hadis mo Abdullah ibn Abbas filli, o maaki, "Inna Allaha wada'a an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi." Allah lelni, o liɓi, o itti, o pottini e mofte an ɗen, nanngitirgol ɓe faljere, maa ɗum ko ɓe waɗiri yejjutugol, maa ko ɓe doolaa ɓe waɗina. Sharti nayaɓo on, laysa bi walidin lil maqdhufi, yo taw hara kanko tukkuɗo on, wonaa kanko jibini mo o tukki on. Mo tukki ɓiɗɗo mum, inni ɓiɗɗo makko fattuuru, maa inni an ko a jeenoowo. Ɗum non ɓiɗɗo makko on woni ko ɓiɗɗo makko gorko, woni ko ɓiɗɗo makko debbo, woni ko taaniraawo makko, woni ko tantiraawo, woni ko jaatiraawo, on tigi foccataake. Ibnu Qudama wi'i ka deftere makko Al-Mughni, "Wa idha qadhafa waladahu wa in nazala lam yajibil haddu alayhi, sawa'un kana al-qadhifu rajulan aw imra'atan, wa bihadha qala Ata'u wal Hasan al-Basri wa Shafi'i wa Ishaqu wa ashabu ra'i." O wi'i wo mo tukkiri ɓiɗɗo muɗum zina, Hay si ɓiɗɗo on cippoyke ley, woni ko ɓiɗɗo, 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 taaniraawo, tantiraawo, jaatiraawo haa ley, haray hidde fawaaki mo, waɗɗaaki mo kanko. Woni non oo ɗoo kansirɗo ɓiɗɗo muuɗum, ko gorko maa ko debbo. Ko non si ko sonnaajo kadi, neeniraawo kansiri ɗum ɓiɗɗo mum maa taaniraawo muuɗum, haray hidde wattaake e hoore makko. Ko ɗum ɗo Ata ibn Abi Rabah wi'i, Alhasanul Basri ko ɗum wi'i, Imamu Shafi'i ko ɗum wi'i, Ishaqa bun Rahuya ko ɗum wi'i, Ashabu Rayi, ɗum ko Abu Hanifa e Sufyanu Thawri en waaɓe no ɓe wa'i, ko ɗum ɗo ɓe wi'i. Ɗiɗo shartiji nayi woni e kansuɗo on, yo wonu ko hellifaaɗo, ko jon hakkil, ko suɓaniiɗo hoore mum waɗi o doolaaka, wonaa o mawɓe, yani wonaa o neene maa baaba mo o kansi on. Wa khamsatun fil maqdhuf, shartiiji jowi, ɗum ɗon ko kansaaɗo on, tukkaaɗo on. Wa huwa, ɗum le woni an yakuna hurran, oo ɗoo tukkaaɗo yo taw hara ko o dimo. Si tawii ko jiyaaɗo o tukki, haray hidde wattaake e makko, kono o yagginte. O wattaake hidde dey. Kono noon o yagginte. Yaggingol ngol no waawi o piye lewru 79. Ko nayi timminete 8 on, ɓay haray woni hidde. Ko yo mankine ɗon seeɗa. Fodde no yiira, on no waawi hara ko lewru 10, no waawi 20, no waawi o yagginire immingol mo darna mo hakkunde jama. Immi! An wonɗo e wiide ɗo, oo ɗoo jiyaaɗo mo men hooli, wi'a o ko jeenoowo. Dari, dugula! Ɗum ɗon ko noone e yaggingol, ta'zir. No waawi hara ko sokkugol mo, no waawi hara ko ittingol mo. Ɗum ɗon kono ñaawoowo o yiiri o. Ɗon go'o. Ɗimmum ɗum, musliman yo taw hara o kansaaɗo ko o julɗo. Mo kansi keefeero. Woni keefeero on ko aadodaaɗo, ko e ahlu dhimma, haray o kanko o foccataake. Kono noon si ko keefeero anndiraaɗo, yani aadodaaɗo, anndiraaɗo reenaare, oo ɗoo haray on tigi fota yaggineede. Ko fii honno si ko keefeero on tigi kansi wii keefeero waɗi zina, o foccataake? Ko waɗi ɓe reenaaki. Ɗum ɗon hawnaaki maɓɓe, kamɓe ɗum naayi fu. Kamɓe ko woni problème on, ko sa'i ko jiwunto sokun, kun timminaali duuɓi 18. Maa hara on tigi doolu, maa hara debbo on wakkilaaki. Kono si tawi ɓe haaldu ɓe fotti, ɓe fof ɓe waɗi fiije jara ɗon, haa ɓe waɗi zina. Kamɓe ɗum na pus. Ka. Idan mo wii ɓee ɗoo ko jeenooɓe, haray o tooñaali. Woni ɗiɗi. Tammun ɗum, aaqilan yo taw hara ko jon hakkil. Mo kansi feetuɗo inni o, o feetuɗo ɗo waɗi zina. Ɓe na, an kadi. Terti en, terti men, terna. O feetuɗo kadi, ko waɗi o ɗum, ɗum ko ella. Na o mara hakkil. Ara o hersa, ɓay feetuɗo wonde ɓorta tun, ɓorto tun o bugo. Daro, yaltina awra muɗum yeeso yimɓe ɓe. Anndi ɗum ɗo ko on ɗo wona yagginireede ko fii o ya hersay. Jooni noon mo tawata na no ko hersata fii ɗum, si ɗum waɗaama, ara o ya foccataake. Ɗum ɗo woni tataɓum ɗum. Nayaɓum ɗum, afifan yo taw hara ko neɗɗo reeniiɗo. O anndiraaka waɗugol ɗum. Amma si ko suka, anndiraaɗo fayda ko sansindirgol jiwɓe, ka chambre makko, jiwɓe no naata tun no yalta. Oɗo si woɗɗo wii mo ko jeenoowo, on tigi foccataake koy. Ko noon debbo si mo anndira aagugol, himo luyluyta tun, himo naata yalta, ɓe motooji no ƴetta mo tun. Ƴawata o moto ɗo jippo, artira mo jemma, moto wurrum, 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 ara tumbere jemma, 1 heure du matin. Mo sekki saaku hum makko. Ma mo fari ɗum, mo luyluyta yaha e birooji. Ka weeti, wakki kun saaku hum, tawa noon saaku, nde mo yalta. Si a ndaari ka saaku hum ton, ko tawata ko makki, ko fittirte ka toni, e pennitorku, e sokkitirku noppi, e ko sifa ɗum tawata ɗum, a yetta ɗum hay huunde. Nde mo artoya kiikiiɗe, tawa saaku on no heewi few. Sifa ɓen ɗon mo inni ko waɗoowo zina, on tigi foccataake. Fii kala on tigi haanaa wowlude, ɓay o yi'aali. Ko wi o, ko affaire makko on laaɓaa. O jokkaa ko feewi. O mi hoolaaki o. O goɗɗo anndaa ko woni e gerde. Horo, o. Sifa ɗum, kono wi'ugol direct, o ko waɗoowo zina. A yi'aali ɗum no yonti rento. Kono, haɗe nde hatta waɗde, so o wowlii ɗum, on tigi foccataake. Sharti e jowaɓo on, yata'u wa yuta'u misluhu. Tawa oo ɗoo kansaaɗo, si ko gorko, wano makko no taaganaa yiidugol e sonnaajo. Amma gorko mayraaɗo, fow no anndi oo ɗoo ko mayraaɗo fes. E maa tumban ko taƴunga. Maa no fanɗi o gaynata hay fus. O waawanaa debbo hay huunde, fow kadi no anndi ɗum. Si goɗɗo inni on ɗo, oo ɗoo ko jeenoowo, ɓe inna, "Ee, an kadi moodi nanii ko wolata." Ko a anndaa o ko no wayi o debbo, o e debbo woni ko senndi ɗum alaa. O fus ko gaynata debbo alaa. Anndi haray oya hersa. Fayda ko kanko wowlu ɗon o hersata. Yimɓe inna, "A anndaa, fus, anndaa wala ko a anndaa." Ko non si ko debbo kadi, tawa sifa makko no waawi yiideede e mum. Si tawi kadi debbo on no anndaa, masalan, ko muuɓuɗo, on yaafoto termuji ɗin, yani gorko waawataa yiidude e makko, ɗum ɗon no anndaa. Yani alaa ka gorko on rewna hay huunde, ko beru bawle pet woodi ka ɓasa yaltira. Fof anndaama, o naɓaama Dakar, o naɓaama Tunisie, kono innaama, "O, ɗo huunde ko marsi ɗo alaa, marsaali." A, goɗɗo wi'a ɗum, "Hii, o ko jeenoowo." Yimɓe ne, "Hii, an kadi." Ko o wiyata ɗum? An anndaa ko fewndi ne, a anndaa o worɓe buy jombiima ɗo, kono ɓe taw o waawataa ko wondaade. Ɗum annataako. Yo taw hara o wowlaaɗo no waɗi ɗum, yani himo waawi waɗde awa. Naam. Himo waawi waɗde. Ko ɗii ɗoo shartiiji, si ɗii ɗoo fof timmi, ɗii ɗoo jeenay, haray hidde nden waɗɗike mo. Jooni non hidde waɗɗagol e nde waɗegol, ka bee ko feere. No waɗɗoo ronka waɗde. Ko ɗum o addi oo ɗoo, ad-dabitu thalithu, tonngirde tammere nden, yasqutu haddul qadhfi bi arba'ati ashya'a, e hidde tukkugol no fukkora e tukkuɗo on sabu piiji nayi, maa gootel e piiji nayi. Si ɗum ɗon no toon, hay si waɗɗinoke kono, haray fukkike kadi. O wattaake hidde nden. Aranun ɗum, afwul magdhufi, yaafagol tukkaaɗo on. Tukkaaɗo on, si tawii o yaafike, hare lanni ɗiɗa shartiji jeenay fof ɗi timmi. Tawi tukkuɗo on ko o hellifaaɗo, ko o jon hakkil, ko o suɓaniiɗo hoore makko, wonaa kanko jibini mo o tukki on, ɗum timmi e makko. Tukkaaɗo on kañum kadi, tawi ko dimo, ko julɗo, ko jon hakkil, ko rentiiɗo, sifa wano makko no waawi waɗde ɗen golle, ɗum ɗo fof timmi, kono o inna, "A gasi, a wowlilan ɗum ɗo, kono yo Allah yaafo ma, min mi yaafike ma. Gasi, ɓay non ngal ɗenngal ma, aydo e a fotta e ko ɓurma." Salla jaɓi. Ɗon haray. Kono ma lam yasil ilal hakimi, fannin hewtoyaali ka ñaawoowo, hewtoyaali ka patron on, ka juge jo on, maa ka président on. E ɓe wi dalil wonde si hewtoyi to hannde kadi haray, yaafagol gaynata, Nelaaɗo no maaki, "Ta'afaw al-hududa fima baynakum." Ɗi hiddeeji yaafondireeɗi hakkunde mooɗon ton. Si goɗɗo mon bonni goɗɗo ko hidde watte, yaafondire hakkunde mon ton. Anndi wano nguyka mo wujji goɗɗo, ɗum ko hidde. Si wujjaaɗo yaafike, o déclaroyaali, haray lanni. Wano ngol kansugol ɗo kadi, si tawi o déclaraali ma o wi o yaafike, o yaafondire hakkunde mon ton, ɗi hiddoji. "Fama balagani min haddin faqad wajaba." O wi kala non hidde hewde lan, a waray ɗum waɗɗike koy, haray haala alaa ton hannde kadi. Oɗo hadis ko Abu Dawuda filli mo, Imamu Nasa'i, Cheikh Albani maaki hadis on mo selli. Ɗon go'o. Ɗimmun ɗum, tasdiqihi ko tukkaaɗo on, o goongina tukkuɗo on. Goɗɗo inni, "An ko a jeenoowo?" O inni, "Hii, ko honɗum?" O jeenoowo. Ɗum no juri ma. E mi waɗay ɗum. Mi tuubanaali ɗum. E ɗo o foccataake. Ko adii oya goongini mo. Ɗon, ko non woniri, si tawii o qirritike, ko oya kansi mo ko, ko oya tuumiri mo ko, aray lanni. Tati on, iqamatul bayyinati, ko ñiiɓingol hujjaaji ɗin, darnugol hujjaaji ɗin. Si on tigi addi seedeeɓe nayo, o inni o ko jeenoowo. Ɓe inni honɗum? O inni o ko jeenoowo. Ko on, honto cippuɗa hawiɗa ko jeenoowo? E mi tawdu mo e debbo, e hoore makko hiɓe golla golle ɗe. E hiɗa mari seede? Hii. Moodi kaari e moodi kaari e ustaas kaari e alaji kaari, ɓen ɗon nayo non hari ɓe tawa. E hii, ɓen ɗon, si ɓen ɗon seeditike, haray ɓen ɗon, ɓen ko moko mbaɓe non. Ɓen ɗon fof yette sojo alaa e maɓɓe. Ɓen ɗon ko si ɓe seedike, haray ko ɗum. Ɓen ɗon fof ɓe ara ɓe inna ko goonga makko. Men, ko menen fof ari tawi ɗum, murani ɗum, tawi ndaarataako. Ɗo haray, o wowluɗo ɗo, o addi preuve. O ɗo foccataake. Nayaɓun ɗum ko ɗum sakkiti, al-li'aanu ko huɗondirgol, ɗo ko si tawi ko ɓeyngu makko o kansiri waɗgol zina. So o wi ɓeyngu makko ko o waɗi zina, ma o wi'i ɓiɗɗo mo ɓeyngu makko heɓi ka dewgal makko, o wi o min naa ɓiɗɗo an nii. Ɗo ko gootel e piiji ɗiɗi o wattata. Ko yo addu seedeeɓe nayo. So addaali seedeeɓe nayo, haray mo newnana e huɗondirgol e sonnaajo on. O wi'a, "Mi seedini Allah, mi seedini Allah, mi waɗi Allah seede, Allah, mi seediniima, mi seedini Allah, wonde o waɗi zina. Si tawi mi fenu, mi tooñu o, haray yo kuddi Allah ni yanu e hoore am." So o wowli ɗum ɗo tun, kanko haray hannde kadi o wattaake hidde. Jooni ko heddi debbo on, lette ɗen ari haa hewti ka hoore makko fayda. Ko potnirta ɗen ɗon lette, ko kanko kadi o watta ka gorko on waɗi ɗon. O rewta ka o rewi ɗon, o inna, "Mi seedini Allah, Allah, mi seediniima. Ashhadu billahi, ashhadu billahi innahu kadaba alayya fima ramani bihi min az-zina." Mi seedini Allah wonde o fenu ko o kansinmi, o wiiri mi, mi jeeni ko o kansiran ngayngu ko o fenu e hoore am. O waɗi ɗum laabi nayi. O darne tawa o waaje moƴƴi. Si o felliti, o inna awa, timmi, hombo. O waɗira khatmu on, si tawi ko goonga makko, hara mi waɗi zina, yo tikkere Allah ne yanu e hoore am. Ɗo haray gorko on foccataake, debbo on kadi wattaake hidde, heddi jooni ko ɓe serti hakkunde maɓɓe, ɓiɗɗo on woni fattuujo ɓe ɗo hannde kadi kanko e gorko. Idan ko ɗiɗo watta haa hidde fukko e hoore e kansirɗo goɗɗo jeenugol. Kansaaɗo on yaafo, ma kansaaɗo on goongina mo, ma o adda seedeeɓe nayo ko o kansiri mo ko, ma si ko ɓeyngu makko ɓe huɗondira, haray ɗon on lanni, alhamdulillah. Ad-dabitu rabi'u, tongide nayaɓere nde. Ahkamul qadfi thalathatun. Ñaawooje kansugol ngol, ngol tukkugol ɗo, ko ñaawooje ko ɗe tati no nder ton. Ñaawoore aranere nden, yahrumu qadfu al afifi wal afifati. No harmi kansugol tukkira zina gorko reeniiɗo, nefiniiɗo, woɗɗitiiɗo waɗugol ɗum, e debbo reeniiɗo, woɗɗitiiɗo, nefiniiɗo waɗugol zina. Ɓee ɗoo, kansirgol ɓe inna ɓee ko waɗooɓe zina, ɗum ko huunde harmunde. Sabuna Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i, "Inna alladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirati wa lahum adhabun adhim." Tabiti wonde ɓe bugotooɓe rewɓe saŋiiɓe, ɗum ko reeniiɓe, e welsiniiɓe e piiji bonɗi, e woɗɗitiiɓe ɗum gomɗinɓe Allah, ɓe kansirooɓe ɓe ngayngu tun, inna ɓe waɗi zina. Ɓee ɗoo, ɓen wowlooɓe ɗum de ɓe huɗaama. Ka aduna wo, ka laakhara wo, hiɓe mari lette mawɗe kadi. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o maaki, maakani sahaaba ɓen, enen, on accataa mi yeetoo on jeeɗiɗi bakkaatuuji njani halkayɗi? Ɓe wi, yeeto men. O linti ɗon haa o hombiroyi jeɗɗi on, o jeegaɓo on, o wi'i, "Wa qadful muhsanati al mu'minati al ghafilati", e tukkugol, kansugol rewɓe hiwiiɓe, rewɓe saŋiiɓe, rewɓe gomɗinɓe, e welsindiiɓe e ɗin piiji, hakkitande maɓɓe alaa e ɗin piiji fes, piiji bonɗi, kansira ɓe, inna ɓe ko ɓe jeenooɓe. Ɗum ɗoo ko e bakkatuuji njani ɗin jeyaa. Ɗo woni ñaawoore aranere nden. Ɗimmere nden, yajibu ala man ra'a zawjatahu tazni summa waladat ma yaglibu ala zannihi annahu laysa minhu. No waɗɗii kansugol, tukkugol ɓeyngu mum, on yi'uɗo ɓeyngu mum no waɗa zina. O heɓaali seedeeɓe nayo. O dogi ɗaɓɓoygol seedeeɓe, o argol tawi ɓe serti. Mo ɓe dogi yaari nokku goo. O wi'a, "Ɓe, pellet ko ɗo mi tawi mo e hoore makko." Kono, yani, seedeeɓe ɓen alaa. Jooni non o debbo, o jibinoya. O ndaara o boobo, o wonaa ɓiɗɗo an. Nde hay nokku ka men nanndi alaa. Ele miɗo anndi o ɓeyngu an o ko jeenoowo. Mi tawdii mo e gorko. Tentini si tawii ka o tawdunoo mo e gorko on ɗon, gila ɗum, o woɗii debbo on, o yiidaali e makko fes. Haa non debbo on jibinoya e nder lebbi 6 maa ɓuri ɗum. Gila ka kanko e gorko on ɓe nanngida. Ɗo aray ko ɓura tanngineede, ndun reedu ɗon ko ka zina ɗon ndu heɓi. Jooni non fii wota oo ɗoo ɓiɗɗo taw askintinni e oo gorko ɗoo e hoore, wonaa ɓiɗɗo makko. Fii wota ɓe ronindir e hoore ɓe haana ronindirde. Fii wota on ɗon gorko konte jooni ko ɓiɗɗo makko tawa o yi'oyay ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen e wonde wa ko banndiraaɓe makko e hoore naa ɓe banndiraaɓe makko. O yi'ay e banndiraaɓe o gorko, o waɗa jooni wonde ko yaayiraaɓe makko e hoore naa yaayiraaɓe makko. E wano non non, wano non non fii evitugol ɗin ɗon boneeji fow, haray ko honɗum o watta? Ko pottingol o ɓiɗɗo ɗo e makko few. Ko honno pottinta o ɓiɗɗo e makko? Ko yo tuumu ɓeyngu makko, wonde ɓeyngu makko waɗu zina o ko fattuujo, wonaa kanko woni baaba makko. Jooni non, so o wowli ɗum ɗon, o provoquii fii yo ɓe waɗu huɗondirgol ngol. Jooni, ñaawoowo on kisan nodda ɓe, awa jooni, ɓay a wi'ii naa ɓiɗɗo maa, menen, men raɗaaki. Men waawataa wiide bee wi'aa ko ɓiɗɗo maa. Ko woni jooni ko heddii ko yo huɗondir. Ɓe ɓanna ɓe ka juulirde, ɓe darna ɓe ka mihrab. E fewndo no gasa hakkunde alansara e futuro, fewndo zamanu teddinaaɗo. Ɓe inna jooni awa, si tawii a wi'ii naa ɓiɗɗo maa, haray ko yaa waɗu seedeeji ɗin ɗoo nayi, timminira yo Allah huɗe. O inna, mi seedinii Allah, o naa ɓiɗɗo am. Mi tooñaa debbo on fes. Mi seedinii Allah, o naa ɓiɗɗo am. O ko ɓiɗɗo zina, ko fattuujo. Mi tooñaa ɓeyngu am kadi. O waɗa ɗum laabi nayi. O inna si mi fenule mi tooñi ɓeyngu am, haray yo kuddi Allah ndi yano e hoore am. Kanko ɗo haray Allah sortii mo e oo ɗoo debbo fes, e oo ɗoo ɓiɗɗo. O sortii kadi e oo debbo ɗo, debbo duula. Accoowo moodi muɗum yahana worɓe jananɓe. Ɗon ɗo ko ñaawoore ɗimmere nden ni. Ñaawoore tammere nden, yubahu liman ra'aha tazni wa lam talid ma yalzamuhu nafyuhu. O wi, no, yani, no dagano tuumugol mo, ani ɗa no waɗɗi. Ɗa si tawi o yi'i debbo, o andi ɓeyngu makko no wadde zina. Ɓeyngu makko jibinoyi ko tawata kanko e haqqille makko. Haqqille makko ƴetta wonde oɗo ko ɓiɗɗo makko. Ɗo no waɗɗi yo tuumu mo, ɓe huɗodira, ɓiɗɗo on iwa hara askintinnaka e makko, sabu ɗi boneji ɗi wowɗen ɗa. No dagi ka o tuuma, qadf, yani yubahu qadf liman ra'aha, ay liman ra'a zawjatahu tazni wa lam talid ma yalzamuhu nafyuhu. Mo yii ɓeyngu mum no waɗa zina, kono ɓeyngu makko heɓaali ɓiɗɗo mo tawata no waɗɗi mo riiwugol on ɓiɗɗo ɗon. Kono, o fii kanko e on ɗo yo ɓe sortondir, no daganiimo ka o tuuma mo haa gayna noon ɓe huɗondira. Mo o wi, fa idha ra'a az-zawju zawjatahu tazni wa lam talid ma yalzamuhu nafyuhu, jaza lahu an yaqdhifaha wa la yajibu alayhi dhalika, li'annahu la darara ala ghayriha haythu lam talid. واتفقوا على أن فراقها أولى من الملاعنة، حيث إن ذلك أستر لها ويمنع أحدهما من الحلف كذبا في الملاعنة. Jooni, si tawi on tigi huɗodi ɓeyngu makko e worɓe jananɓe, ko ɓuri moƴƴude, ay so reedaali e ɗum, kono o anndi o ɗo no jokki worɓe jananɓe, ko ɓuri moƴƴude yo accutu mo. Ɓuri wiigol o tuumii mo en a waɗi zina, ko a jeenoowo, jooni taa ko ɓe huɗondira. Ɓay so yo accitii mo, haray taale lonti. Hein? O surrii mo, o wirtaali mo, o wondaali e debbo, ko e waɗoowo zina mo reenaaki. Ko ɗee ɗo ñaawooje, o addi ɗo, ko waɗi so o surrugol mo ɗon kadi, o wiya tun jooni o jonnitiima, ɓe ma, ko fii honɗum waɗi? No jooni haray mi taw tun men fottaali. Jikkuuji amen ɗin fottaali. Ɓe hakkitii mo, ɓe wonnaali men hay huunde ko honɗum o bonni. Kamɓe ɗiɗo eɓe anndondiri. An fayda ɗo, ka men sifondir. Woni sifondiral adday huɗondiral. Jooni, aray ɓay ko on tedduɓe, ɓii tedduɓe, min mi taw tun yo mi, ko teddungal jonnirɗon mi o, kono mi taw jikkuuji amen ɗin feppaali. Ah, mi taw, haa nde ɓurata ni, hara mi watti mo sookede mooɗon. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no rerɗini wonde neɗɗo yo surru juulɗo ɗimmoojo makko. Ari e hadis mo Yazid ibn Nu'aymi, o filli o itti e ben makko, anna Ma'izan ata Nabi sallallahu alaihi wasallam fa aqarra indahu arba'a marratin fa amara bi rajmihi wa qala li Hazzalin, "Law satartahu bi thawbika kana khayran laka." Ɗal maaki si on tigi surri ɗum, on tigi surrugol hoore muɗum, si o waɗi ɗin boneeji, ko ɗum ɓuri moƴƴude wargol o qirrito wonde o waɗi. Hadis mo Abdullah ibn Umar filli kadi, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man satara musliman, satarahu Allahu yawmal qiyamah." Mo surri julɗo e ayibe mo o anndiri julɗo on, kono o surra ɗon, madama ayibe on raaɓata yimɓe ɓen. Ko boneeji raaɓayɗi, ko ɗin woni surrataake. Amma bone mo tawata ko hoore bonno ɗon tun yantata, ɗum ɗon lasili on ko surrugol, mo surri julɗo, Allah surray mo ñande darngal. Nayaɓum ɗum, baabu haddil muskiri, dambugal yewtaygal fii hidde e ko sulinta. Hidde ko sulinta. Mo yari ko sulinta. Haqqille makko ɗen boni wo, ɗe bonaali wo, si tabiti wonde o yari, tabiti wonde ko o yari ɗo ko ɗum, si ɗuuɗi bonnay haqqi. Haray, si shartiji ɗin timmi e hoore makko, ko haanaaɗo focceede. O wi, ko wiyetee al muskir huwa kullu ma ghatta al aqla ala sabili ladhati wa tarabi. Ko kala ko suumi haqqille ɗe, wirni ɗe, hara ko sabu dakamme ma weltaare. Anndi on tigi ko ɗum waɗi a yehi ko nder dinnoy no ñaama dorogu ma yara beere tawi mo jala mo akanno mo imo yani mo faala mo nan haɓɓito ni o nanngay koode ɗen. Hein? Mo welti imo jolo jalanno. O wi ɗum ɗo ko ɗum wiyetee ko sulinta ɗum ɗo, mo yari ɗum ɗo ko haana ne'ireede. Wonaa wi'gol ko yarnugol mo qul huwa Allahu, ma inna atayna, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo, naa ko moccete, naa ko fiɓete. Ko foccugol mo lewru, imma lewru 40, imma lewru 80, aroya yeeso. Sabu ɗum ɗon hino harmi. O wi, "Wa fihi dabitun wahidun", no e dammugal ngal tonngirde wootere, "Kullu ma askara kathiruhu fa qaliluhu haramun." Kala ko tawata buy muuɗum, si yaraama buy sulinay, seeɗa muuɗum ko sulinta kon no harmi. No woodi woɓɓe goo, beere nde, ko seeɗa ni ɓe tuɓɓoto, ɓe yarira ngokku ngokku. Yara fof to, yara fof to, yara ɓe sulata. Ɗum no fii bonnaali haqqille ɗen, tindina wonde ɗum ɗo no dagi. No harmi few. Sabu Abdullah ibn Umar o wi'i, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullu muskirin khamrun." Kala ko sulinta ko beere. "Wa kullu khamrin haram." Kala beere koko harmi. Kala ko sulinta haray woni beere. Wonaa wiide, kono hay si tawi ko no ɓe watta honno ko banji ma ko ndiyan tugi ɗan, si ɓe ƴetti ɗum, ɓe ufi, ma ɓe jillindiri toon piiji, haa gaasi on ɗuuɗi, si tawi si on tigi yari o sulay, haray woni beere. No filla e makko kanko Abdullah ibn Umar fayi, Nelaaɗo maaki, "Ma askara kathiru fa qalilu haram." Ko tawata buy muuɗum sulinay, seeɗa muuɗum no harmi. Nene Aisha kadi no maaki, Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Ma askara al faraqu minhu fa mil'u al kaffi minhu haram." Ko tawata luuluuru muuɗum, fara ko mira njano, hara ɗum ɗon si ɗuuɗi haa sulinay, haray mil'u kaffi beru junngo tew e muɗum haray no harmi. Maana buy mum si tawi sulinay, seeɗa muɗum no harmi, hay si on seeɗa ɗon sulinta. Ɗimmun ɗum, "Wa idha ta'atahu al-muslimu al-mukallafu aliman mukhtaran julida 40." Wa idha ta'atahu, si hendike ɗum, ñaami ɗum, yari ɗum, ta'ata ko ƴettugol huutora. Si huutori ɗum ɗon al-muslimu julɗo. Amma keefeero. Si ko keefeero fiɓuɗo wonde ɗum no dagi ka maɓɓe, ka diina maɓɓe, on ɗon wattaake hidde. Amma julɗo on, al-mukallaf hellifaaɗo, yo yaltiti ko paykun yari, kun suli, maa kun sula, kun wattaake hidde, nde wonno Laamɗo maaki, kala mo no toon tanaama. Kono si ko feetuɗo yari, o piyataake. Aaliman tawa ko annduɗo kadi wonde ɗum ɗo ko beere, ko ko sulinta, himo anndi kadi ɗum no harmi. Ɗo anndugol ngol ko ɗiɗi. Anndugol ñaawoore nden. Si tawii jooni ko naatuɗo diina kesum, imo ko hari woowi fayda beere nden ko ɗum woni ndiyan ɗan. O naati ka diina, kanko o anndaa diina kan no harmini beere. O yari. O nannga. Wonaa an silmi e ɗee balɗe ɗoo ka juulirde Ba Wasiru ɗaa? Ko min kam. A yari non beere. Ko honɗum non? A anndaa a woni julɗo? Ani, ene de, ene mo woni julɗo hara o yarataa beere. Ene beere de no harmi ka Lislaam. Hii no harmi. Yee, mi harmi anndaa. Ko to yeetaaki lan? Oɗo, o anndaa ñaawoore nden. Aha. Oɗa no anndi ñaawoore nden. Ƴette soojo, yara butelun Coca-Cola haa gayi. Fiɗɗa kun fes, ƴetta hen ken loowa haa heewa, udda, joɗɗina. Ustaade en seeno ɗon, to ustaade hino ɗo, hino Coca-Cola on ɗon, haray o moɓɓindira e daande. Hein? Ustaas en ƴetta ɗum yara. Kamɓe ɓe anndaa ɓe. O ko ka mano lammi dey. Yo, ko ɗum moƴƴina jooni. Ko ɗum woni nouvel modèle o. Ha? Ko kokaaji kesi ɗin ni. Ɗum ɗo, no ɗuman ni ha, on softay. On ndaare tun, si woni jooni seeɗa, on taway ɓanndu mon ndu fof hentike. Ustaas en yaara nano e ñaamo. Wona ɗumanna ɗum. O ɗo, o anndaa ɗum ɗo ko beere nden ni. Hein? Oɗo kadi o nanngitirtaake. Paykoy ngo no waɗa ɗum mawɓe ɓen. Yo payko ngo ko ɗum wanno mawɓe ɓen ƴetti dorogu waɗi ka satalde maɓɓe, ka ɓe yarata ɗon. Ma ɓe waɗana ɓe ataaya, ɓe yarana ɓe fii yo ɓe waɗu piiji, yani, yo wono awa na kamɓe paykoy ko tun woni e waɗde ɗum. Awa hay mawɓe tawtiiɓe e mum. Si ko ɗum ɗo on tigi, o nanngitirtaake. Sabu honɗum? Selli e Omar e Usman ibn Affan, kamɓe ɗiɗo ɓe inni, "La hadda illa ala man alimahu." Hidde alaa sinaa e hoore annduɗo ɗum, annduɗo ñaawoore nden, anndi kadi ɗum ɗo koko harmi kon ni. Wa mimma huwa ma'lumun anna al-hududa tudra'u bi shubuhat. No jeyaa e ko anndaa kon wonde ɗi keeri, ɗe lette ɗo no pottiniree si jiɓi liɓi arii e mum. Wa an Umar, ittama e Umar annahu qala, "In kana ya'lamu fa ahidduhu, wa in kana la ya'lamu fa a'limuhu, fa in aada farjumuhu." O addanaama waɗɗo memuɗo hidde. O inni si o annda, si himo anndi, o waɗi hidde nde, o waɗi ko watta mo hidde kon, waɗe mo hidde. Si o annda, anndine mo ɗum wattaake fes. So o anndini mo, o fillitike, rajime mo. Mukhtaran, tawa ko o suɓiiɗo kadi, wonaa o doolaama. Si on tigi doolaama, o yarnaama beere, ma o ñamminaama dorogu, forcé, tawa ko ɓurɓe mo doole kadi waɗi ɗum. Ɓe inni si a yaraani beere nden, men fellete jooni. Ma men uddote jooni ka siirete. O yariri sabu ɗum ɗo, haray o nanngitirtaake. Kono si tawii ɗum ɗon fow tawaaka, yani woni ko o julɗo, ko o hellifaaɗo, himo anndi no harmi, himo anndi kadi ɗum ɗo ko beere nden ni. Ko kanko suɓani hoore makko, naa goɗɗo dooli mo, o yari, haray ko honɗum watte? Julida 40, o piyete loyru 40. Ma loyru 80. Anas bun Malik, o wi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam addanaama gorko yarɗo beere. Fa jaladahu bi jaridatayni nahwa 40. O ƴetti baaŋe ɗiɗi tamaro, o focci mo telen loyru 40. Qaala, o wi'i kanko Anas, wa fa'alahu Abu Bakr. Abu Bakr kadi waɗi sifa ɗum, o addana yarɗo beere, o focci mo loyru 40. Falamma kana Umar, saaga non lontal ngal laatanno ka Umar, o lontina, istashara nasa, o diisini yimɓe ɓen. Tawi yarooɓe ɓen ɗuuɗi. Fa qala Abdurrahman bun Auf, akhaffu lhududi 80, fa amara bihi Umaru. O wi, kanko Abdurrahman bun Auf, ko gooto wertinaaɓe aljanna ɓen. O inni, keeri ɗin fof ko ɓuri fanɗude kon ko loyru 80. Ɗum ko loyru, ɗum ko hidde kansugol ngol. On tuma ɗum waɗi no a waɗen ɗo. O adda ɗo Ali, Ali radiyallahu anhu, kan kadi o landino mo, o diisini ɓe ɗo, Ali inni, inni ara annahu idha shariba sakira, wa idha sakira hadha, wa idha hadha iftara, fa alayhi haddul muftari. Miɗo yii wonde si o yari o sulay, si o suli o wowlay haala man mana, wowla fenaande. Waɗay ɗum ɗo, mi wattay ni, yenna, wowla. Miɗo yii yo waɗe hidde fefindiɗo, kansuɗo. On tuma to Umar waɗi ɗum loyru 80. Idan lasili on ko loyru 40, kono si yajjinaali, haray ñaawoowo on, lanɗo on no waawi waɗde loyru 80. Enen darɗen ɗo hannde nani. Ko noon e ari e qissa Al-Walid ibn Uqba, kanko kadi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam focci lewru 40, Abubakar focci lewru 40, kono Omar focci lewru 80. O wi, "Wa kullun sunna, wa hadha ahabbu ilayya." O wi ɗum ɗo fof, Ali, o wi ɗum ɗo fof, Ali wi, Nelaaɗo focci lewru 40, yarɗo beere. Abubakar kadi ɓay o lontike, o foccuno yarayɓe beere ɓe lewru 40. O wi Umar ɓay lontike, o focci yarɓe beere ɓe lewru 80. Ali wi ɗum ɗo fof ko sunna. O wi kono ko ɗum ɗo ɓura yiɗeede kan, yani o ɓuranima kon ko lewru 80 on. Kamna ko ɗon ɓurta yagginde. Haray darɗen ɗo hannde, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en kadi no faamu sellude, o arsi en kadi gollitingol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko woni e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil amin. Assalamu alaikum. Haray min jaafima ɓe weltani kon fof wona seeɗa, min torona subhanahu wa ta'ala weltani. Allah. Waɗa non ɗo ka peese mo ɗum moƴƴi, hannde tawata e waawana hoore meɗen, waɗa jogii hannde makko ɓurɗo towde. Na musidɓe yimɓe tedduɓe, e wonɓe heɗaade, e wonɓe daarude ka duɗe diina TV. Haray wanno gelorɗo noon, Docteur Ousmane Diouf Bari, hafisahullah, jokkitani en nder ɗo deftere wiyeteende Bidayatul Mutafaqih. Haray hannde hiɗen e darsu 46 on. Haray no humpito fe noon kala musidɓe hakkilliiɓe e feƴƴuɗi ɗi fof, ko newanooɓe e fenndora goɗɗi e ɗii laawi ɓanngitde ɗo, e ka YouTube, e so tawii ka YouTube ɓe winndi innde maɓɓe nden, ɓe waawa yi'ugol chaîne maɓɓe on. E nder ka YouTube ɗon, on ngeeli no woodi ko senndiɗaa, wona playlist, ɓe yehi deftere nden waɗanaa ɗon. E kayre ko dossier mayre on, wona hedda ɗon ko vidéo ji, yehi on hedda vidéo 100 ni. Ko wano noon ka site maɓɓe internet, ɓe waaway hendagol ɗon ka application, application en golli, mo woni disponible ka Play Store, ɓe winndi innde maɓɓe nden ɗon, ɓe yehi kadi kañum e application. Ko wano noon kadi no wawi ɓe hendoro ɗiɗo, e ko wonaa ɗiɗo kadi ka Telegram, ka ɓe yehi ka Telegram, ɓe winndi, jogiiɓe Telegram fof, ɓe naati ɗum ka Telegram, ɓe winndi docteur no adresse ɓe noon, DR 223, hara binndi ɗi no jogondiri, ɓe yi'ay lien, no waɗa maktaba e bibliothèque docteur Diouf Bari, ɗon ɓe yi'ay defte ko woni jannde kon fof ko wonani, inchallah. Haray hannde Alhasan no ɗo, en naatni so tawi woni ko jooɗi ko wiye ka. Merci. Mara ko ɓireygol kam yehi. No, eyi, ɓireygol. Naam, docteur aɗa yiyande ko ɗo woni e nder. Ah, super. No woodi musidɓe ɓe lanndi ko kam dartaɗo. So tawi darta ɗo, inchallah. Haray musidɓe ko ɗon e nder hannde. Haray en e asewo kadi, inchallah tabaraka wa ta'ala. E so tawi woni ko ɗum Allahu ɗum mooyi.